Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak, ne waɗɗi ma hoor sa wondaani e ngantuuji mum. Karim. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak, ne waɗɗi ma hoor sa wondaani e ngantuuji mum. Yoro, yo. Eh. Baaba Gal. An tisbaar ene a jan so a juul subaka de. Ca, aɗa selli an Allah. Ha, Ca. Aɗa selli walla ha fuɗɗira ngel? An kay ko an foti namde mata selli. Ah, min mi hirtaaki, mi hejjaaki, sa yii tisbaar yoni jiɗɗa ko yo feeram bon. Ha? An jon ka korɗo walla hoore? Ah, ilahi. Ay, ko jooni réveil am soni. Ilaha illallah. An de réveil ma o ko wendori. Jooni réveil am soni. He, umsar juula. Acca, ittuni acca, acca mi wawa. Acca hay so mi yiɗi dawrude mi wawa. Acca, acca. Min hannde to paami kadi. Kesi ma rawar kiiɗɗi ma. An wona ɗo gonnoɗa hanki aɗa waɗa men chabot. Aɗa doga sport, sport. Bonde ene sport. Sport. Sport so wona lor. Mbiɗo ɗo, oɗo en, ɓeɗo waɗoɓe entraînement. Mbiɗomi sport ene waɗi cellal. So wona lor ala e sport. Ko dogannomi hanki ko. Ƴiye ɓandam fof, bureau fof nan darri bani. Bureau fof nan desiri. A suwa ɗum kurus. Jooɗa waɗa men chabot aɗa. A yaɓɓata ham seeɗa, acca. Min mi yaɓɓuma. Mi jarnanima ɗum. A waɗani kara yaɓɓe. Wallahi a waɗani ɗum. He, umsar juul, ɗum on ko mbawmi wiide. Mi nani, mi nani, mam juul jooni. Umsar juul tisbaar jooni, yo mi nani. Suwa juul suba. Mi nani. Yo fennam ɗum ɗo, conni ɓuur so nani heddi. Holno conni ɓuur? A yimɓe ne ngone ko an. Mi hoorani an. Horam bardo ɗo tawa ni. Acca? Acca? Ka jaaɗo na? Kore. Kore. Farilla nelaaɗo. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak, ne waɗɗi ma hoor sa wondaani e ngantuuji mum. Salam. Selli. Mawɗum. Yettere Allah. Yettere. Jam tan adduno kam. Yo Allah ɓeydu jam ne jogii. Ablaye Sall en ɗeɗo balɗe mi tampi. Te an kam a majjani namin gurdini, namin goniri e galle o ni. Jinno kam sa yehi hayso ko jamaɗa, sa yehi juulde, accire kalna kay mbaɗan amin ko Allah wano juuɗe. Ablaye Sall ne tampi. Mi majjani gurduɗon ni. Ɗe balɗe so mi yehi jama juuloyde, mi waɗa mon ko Allah wan juulɗo. A nanno min kam komi charit walla komi hyper envoyé walla komi bultus, komi holɗum min. So Ablaye Sall ne tampi, an debbo makko ya waɗno ko Allah wan juulɗo. A faami? Min kay mbeɗa, min kay min hooram mbeɗa tampi. Min mbiɗa mi rewa Ablaye lebbi tati, Ablaye yoɓani kam, min mbeɗa tampi. Allah andi no gurdumi. Allah andi la situation no gerdiranmi ɗum. Mi yaha juma, mi itta laafiyelam ngel, e mbanne Ablaye ko Allah waɗi juum. Min so mi yehi juma, connam Ablaye kasan keddi toon, donc aɗa yo gaso. Ay, Hammat. Eyi, mi haalama ɗum ha paama. Babu wiidem, ko toppirɗe kam, min hooram mbeɗa tampi. Taw ko tampere, min hooram mbeɗa tampi. Eyi, paamon ɗum kam, mbaɗanumi hakkillaji mon noon. Ɗum kam mbaɗanumi ma e koye mon ɗe. Kono demal, aduna amul solo, sa bakkan mo ngi ci xottu gerte. Sene solo kay ko gorko ma solata. Sene solo ko gorko ma solata. Ha siti. Ɗum yaha mi solo. So mi soli ko mbatton ñiiƴam, on defa ɗum maafe mon ɗum. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wondane gantuji mo. Naflu ganni yoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyda baraji ma. Shahru Ramadan, hitande fof ko lewru gijangol ɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hoore.